Assalamualaikum. Mumal. Mumal. Jibi. Udah. Udah. Kalau baru di no way jalde. No mata san. Jamono. Kala jam sunum. Udah. An wo puma yidde rewre. Jam sunum nan gallami ko woni ma jam sunum. Ya ko mbi mo wor hoje dum. Udah. Allah bonni mu nana ha yer tan ko bodda. Mata san fet. Udah. Jamono ma. Arsel. Jam wallu. Yetral. Jam wodi ya mi ñene fo mo be do rabbi tan ya mu mën a fabbo ar wo fabba de ka col Allah bonni ma sosi ya joni mbimi he seylam are kam julde ari jawdi dem tek kan joni min garmi ko ƴewde ɗum ɗo jawdi moƴƴiri wodi holni ala ndi mbaɗa wawani ala miskin neɗɗo fof yo andu ko ñamata min dara mun yo ni watte ayi mi ƴeewa ndi waɗi ndi wote yayi ndi ɗo moƴƴi wote yayi holɗum ɗi capantati joyi ha wote ñaan kam aɗa selle hoore ma odi an ndi jawdi capantati joyi ayi ko cifotoɗa ko e ko maldata ko fi ɗum fof mi faman ɗum ala ko jinmi famde ka ken sehilaɓe gila ken sukaɓe minema gila cukalel en jeeyi hani tolnino adduna noon ko waylo o saaha hande gila ƴettumi retraite min haydara mi ala mi arema pour mballa kam joni aɗa mbatten dottam ndi eyyi so yimɓe juuli Allah akbar ha gasni mi ƴeewa oɗo kalis wodde e andu noon min mbaɗa sokkomi ɗo tan min mi sodde jawdi hikka mi ala wodde e jibi an wota waɗanmi an wodi e argano mi haalama oto pulagu naatema salamu aleykum maaleykum salam aɗa eero sawdu wodde so mi ala mi yalta wodde min ma ha ɗon e ala jibi ko bone woni wodi i an kama haaldata yo abla ɗum fo wodi wimo noon oto joofami ala oto joofami hakkunde men jomom min ablaye seedi sa ablaye seedi ñamlami ñamlani ko jari hen haare mais watte Ablaye wat ses ma halde mo o bone fof ko ana diddo men wadde me neddo sara wadde me neddo hol mumo hol wonde gayna Ablaye no mbirma ma ha waɗani hiɗum ga oɗo ko mumo il faut ganda no kaldiɗa e mum aɗa heeɗi min kay gardimi ko jam ala so tawi ardi jam hiɗum ga o ko min wimo yo arɗo min wimo yo arɗo en wona haydara après an kaw boy kali argami haalama biro gotel ko an wadduno kam ma eyyi jarlodiren jafodiren kono an noon mbaɗa haalama gueɗe gotel an no mbaɗa yidde rewre ni kala no birsiɗa damal galla ma daari joom suɗum mi waɗa mayde la Ablaye mumo waɗaka barke ya galle mboɗo mara ya mama tan jawdi mumo rewata Allah jokkata hen ɗum fo tawi hen yata mama tan jawdi ɗum fo tawi hen an kalden o ko min wi ɗum yo arɗo totta ɗum jawdi an wona ko min ma jeehi ɗo banque ni nde adi kalis donc no holko jinmi min holko jinmi waɗen jinmi tukanɗo jawdi mi yaha mi yeeyoya ɗum adi kalis woddo on est anan selli an kalam so tawi selli min wona Ablaye barkina ko lawno ujo ko to mami wodo di rajo ide ujo